Musidɓe ɓe, yo jam e kise woni e moɗon, haray men hiwri ko men ki sana ala e moɗon kala ko woni ɗon kala algal aduna. Hannde noon hiɗen wondi ɗo e baabiraaɓe meɗen. Haray no mi haaliri noon hiɗen ka saare ɗo Roma. Honɗum noon addi en ɗo? Ko ɓay haray laamiiɗo men on hino noddi laamateeri makko ndin, ɗum noon woni haray premier ministre on, yaafe premier ministre. Ambassadeur amen on hino nodditi ɗo laamateeri makko ndin e fii ñalaande ko woni battane fedde indépendance meɗen. Hiɗen wondi ɗo noon e baabiraaɓe meɗen iwɓe ko woɗɗi, seeni haa ɗo fii tawtegol e muɗum. Baaben, on jaaraama. On jaaraama dey, na alaa toon. Jam tun. Haray ɗo waawi anndintinde wonɓe e ndaarde ɓen ko honno maakete ɗon e ko honto e cayɗen iwɗon ɗo? E haray miɗo inne ɗo Diallo Safayu, ko Verona mi iwi. Veneto. Veneto. A haray musidɓe men ɓe Veneto ɓen fof kala ka wonira haray ɓe hiwraama, haray ko onon ɓe immini fii argol tawte nde jonde ɗo? Ahaa, min ko mi conseiller jo kadi ka CGE. Min woni chargé affaire sociale on. CGE on ko honɗum woni golle maɓɓe ɗen? E ɗon ko collaboration, meɗen taw ko min jo'ani ko fii ressortissant guinéen, collaboration e ambassade on. Ɗon haray kala problème ji ko woni hakkunde jama e ambassade o, meɗen waawi yollaade ɗo wallito fii ɗum. Kadi, si sattere waɗi kadi ka ambassade to, himeɗen waawi yeeteede menen conseiller ɓe ɓen, mi yaha mi yiida ambassade on fii no piiji ɗin hoyira. Awa haray musidal meɗen ngal, haray on nani CGE on, ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Haray enen no eɗen mari noon tampereeji buy ɗo enen e ambassade o, rewi ka kaydiiji ɗi Allah 12. Haray hiɗo waawi ɓaditaade ɓe, no gasa woodde kamɓe kadi ko ɓe waawi on faltude e muɗum. Haray si feƴƴi ɗon, haray hannde eɗen fotti ɗo fii battane fedde indépendance men on. Ko honno ñallal ngal feƴƴiri, ko honno seena mon on ardiri, e ko honno yiiruɗon haray nde mojobere ɗo? Haray ɗo no woowiri, no rowani kadi men arno hikka kadi ɓe nodditi men, men waawi arde. E yimɓe buy ari présentike ɗum ɗo, ko normal yo en aru présenté, parce que la Guinée, e ko en fof jeyi toon. Ɓe inni en heɓi ɗo 66 ans gila indépendance. En tori Allah yo Allahu lanɗo waawu e ɓeydan en e jokkere en ɗan jiɗin kadi hettaade nden ɓeydo fahin. Haray ko ɗum addi men ɗo hannde, addi en en fof ɗo hannde. Ok, si feƴƴi ɗum, awa haray noon oɗon anndi menen en yewta ɗo fii pulal men ronka ɓeydo toon haray ngesa amen mban e muɗum. Woore ɗo toɓɓe ɗiɗi tun ko kayda mi lanndike on ɗegoy kono en ɓurta fensitude e muɗum. Hannde hannde onon tigi on maaki on inni woni ni duuɓi 66 inni itta la Guinée hetti hoore muɗum. Haray hannde hannde onon si ɗon duwa men yewtude e ɓer raɓɓiɗo kan, ko honɗum woni welo welo moɗon, ko honɗum woni fierté mon o wonugol neɗɗo leydi, annda hoore ma hara ko iwruɗo la Guinée? Ko honno yewtirton ɗum? E haray e piiji ɗin no wiyee koddiri e Allah, leydi meɗen ndin e lamɓe buy lontike en, kono hiɗen yeli yo golleeji ɗin ɓeydo fahin. Parce que haray enen hiɗen yawi, parce que leydi meɗen ndin, min on no mi yiiri noon haray piiji buy no manque toon. Piiji goy gollaama, ɓay en inni en hetti indépendant e junngo portooɓe ɓen, ko ɓe arayno ɓe nannga yimɓe ɓen, ɓe naɓa esclave. En inni en hettike ɗum ɗon, kono noon piiji fof développement on ko en fof ko e wakkilo, ndaaren ɗum ɗon ɓeydora, ɓeydora, parce que piiji buy hino manque ka meɗen. Naam. Awa, lanndal sakkitoral ngal hombiren ɗum ɗon. Haray e jaabande maggal on no woodi façon ji tati haa nayi no waawee yewtirde. Kono ko tatiji ɗi ngoni noon ɓura anndeede. Ko honno ka pular waaweten innirde bonne fête d'indépendance? Min on haray ko min ta, miɗo weltori gila hettuɗen hoore meɗen, ko ɗum mi firata ɗum ɗon. Onon ko noon waawto yewtirde? Hiɗon anndi haray battane goɗɗo goo no waawata yewtirde, ɓay haray ɗon anndi bonne fête, honno fête d'indépendance on ko ñalaande. Indépendance on ko honno yewtirte ka pular? Ɓay hettugol hoore mum en wongol, ko honno waawton yewtirde ɗon pay ko hara o faamu ko fii indépendance na fii liberté wonɗon mo haalande? No, ɗo on anndi si goɗɗo tawa haray o jagganooma ko neeɓi himo dooleede, e hannde o hetti hoore makko, ko ɗum ɗo wiyetee haray o hetti indépendance e français. Jooni noon e pulal ngal ko ɗum ɗon koye haala français, ko o hetti hoore makko. Koye e njaggu portooɓe ɓen. Ono haray ko noon maakirɗon? Ella alaa, ɓay haray noon ɗo anndi pulal ngal ko luggungal, no woodi jaabanɗe tati ko ɓuri feewde e muɗum. Annde tun fête, mi adorana ɗum ɗon ko foomu innetee ka pular, hara ka pular laaɓungal ngal. Ko hetti kon ɓeydee ɗon indépendance on no haalirte. Haray men jarni on, men weltaniike on be saay ko joni ɗon men kon ko jaabi ɗon kon e kadi seena moɗon on. Haray meɗen yelani on yiltagol e jam kadi, meɗen hiwro kadi denndaangal imminɓe on e kadi ko jokkuɗon kon, meɗen yeli kadi sukaaɓe ɓen ɓadito CGE on fii yo ɓe waaw faltaade e ko ɓe falli e muɗum. Awa, on jaaraama boy, onon kañum kadi lanndagol lan ɗe jaabe ɗo, ko mi waawata kon anndi tagaaɗo timmuɗo alaa, ko mi waawi, ko jaabawol ko mi waawi kon haray pulal ngal no metti fii haa. Surtout neeɓuɗo e ɗe leyɗe ɗo ɓuri 30 ans. Haray no mi welaa fii. Haray no ɓe haali noon pulal ngal no metti fii haa, kono men inirta noon pulal ngal ko fina faama faamina, remin tun Allah sankay, ɓay ko yeeso weli, e nge saayi si Allah jaɓi.